Musidɓe tedduɓe, hettiyankooɓe Ayawo Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe Fulɓe, Anndu Diine Maaɗa, Fedde Heblo Sukaaɓe Afrik. So ndaniiri fiiltiima ɓaleeri, buuɗal yurmeende fere feeñay winndere, feeñay ɓataake binndaaɗo mawnde, 1 lewru mee, hitaande 2026, ɓataake men faati koye wasiya renndo. Alhamdulillah, en njetti Joomi men tagɗo en, konnuɗen hakkunde jeeri e waalo, wii kam tan yen ndew ɗum. En njuule Annabi men tedduɗo, cuɓaaɗo korsuɗo, korsuɗo e ɓerɗe men, mo njamirɗen yen njuule kala sahaa. En nduwaniima jinnaaɓe men, jeyɓe sabaabu woodeede men e o duniyaa. En njetti, en njaari halifaaɓe diine aada kala. Musidɓe tedduɓe, taweteeɓe jookli winndere, Senegaal, Moritani, Mali, Gambi e Gine, kam e diaspora o kala. Moni pop ɗo woni, min calminiima, min njuurimaama, min ñaagimaama du'aaw, min nduwanimaama. Enen kala en ndenti, en mbi alhamdulillah. Alhamdulillah, alhamdulillah. En njetti Allah. Neɗɗo ko dañi e ko ronki kala, yettu Allah. Sabu kala ɗo ngonɗa, won ko Allah waɗan ma. Kala ɗo ngonɗa, ka lombiiɗo. A ɓuraani hay gooto, hay gooto ɓuraani. Kala ɓurɗo ma, won mo ɓurɗa. Kala mo ɓurɗa, won mo oon kadi ɓuri. Neɗɗo ɗo woni kala ko lombiiɗo. Ko njambitta ko kala, won cohluɗo ko ɓuri ɗum. Ko njawɗa ko kala, won jiɗɗo ko daɗi ɗum. Ko njogiɗa e humpito kala, won daɗɗo ma, won mo daɗɗa. Ko celluɗa ko kala, won ɓurɗo ma sellude, won mo ɓurɗa sellude. Ko ñawɗa ko kala, won ñawɗo ɓurɗo ñawde gonɗo les ma. Ko dañƴa ko kala, won ɓurɗo ma dañde. Ko mbasɗa ko kala, won ɓurɗo ma wasde. Ko keyɗuɗa ko kala, won ɓurɗo ma heyɗude. Ko kaarɗa ko kala, won ɓurɗo ma haarde. Ko keewɗa doole ko pap, won ɓurɗo ma heewde doole. Ko pamɗuɗa doole ko kala kam, won mo ɓurɗa doole. Ɗum noon, alhamdulillah. Yettu Allah, banndam. Yettu Allah, banndam. Yettu Allah kala ɗo ngonɗa. Wona heɓaani huunde tan tikka. Wona heɓaani huunde tan ɓernde ma faaɗa, hifa, hiɓɓa, kaaɓa. Ɗum wona e njiyaagu Allah. Allah wi ko muñen, wondi koye muñɓe. Allah wondaani e mo muñata. Allah wi wondi koye muñƴo. Allah wi ko muñe. Allah subhanahu wa taala wondi koye muñƴo. So Allah wiima muñ, gondumi koye muñƴo, wona o yiyaani caɗeele ma, wona o yiyaani bojji ma, wona o yiyaani nguurndam ma, sabu kanko tag ma ɓuri ɓattaade ma e ɗaɗol daande ma. Kam foofata e ma, kam dillata e ma, kam yahata e ma, kam haalata e ma, kam tamata fittaandu ma. Sabu ko kam tag ma. Ko to mum ngiwɗa, ko to mum paatata. Alaa ko mbaawɗen haydara. On noon anndi cuuɗiindi ma, anndi peeñɗi ma, anndi no ngooruɗa, anndi no mbaaɗa, anndi kadi ko haandi e ma, anndi kadi ko ɓuri e ma. Won ko dañata lor ma, won ko mbaasata suur ma, hisnu ma. Neɗɗo ko majjinaaɗo haa majjina hoore mum. Yo Allah dandu en, reena en, hisna en, bi jaahi seydil wujudi wa ashaabihi. Alhamdulillah, ko nelal Ceerno Abdul Karim Ba to cuuɗi men Matam, ɓurɗo anndireede Ceerno Abdul Ba ɗo cuuɗi men Matam ɗo. Omo rutta teddungal e jaaroore e duwaaw faade denndaangal banndiraaɓe juulɓe kala. Teeŋti noon Ceerno Mouhamadou Samassa to Matam. Teeŋti kadi halifaaɓe Matam. Teeŋti kadi sarifaaɓe Matam. Teeŋti kadi denndaangal banndiraaɓe juulɓe, haa teeŋti kadi annduɓe Gambi e délégation Gambi e fulɓe Gambi e banndiraaɓe Gambinaaɓe kala. Teeŋti kadi Weltaare TV, Weltaare ɓiɓɓe fulɓe, e teeŋti kadi denndaangal banndiraaɓe duwinooɓe e weeyo ngo, woni heen ngari haa toon, woni heen mbaɗi délégation ŋaaji, pop ɓe nji'i. On noon ko mawnum Kodda Neene Abuba. O woni khalifa galle o. Ɓe ndutti teddungal e jaaroore e duwaaw denndaangal banndiraaɓe pop. Kadi ɓe tini, ɓe nji'i. Mawni e maɓɓe, ɓe nganndi kadi oɗo henna jeyaaɗo Allah, kañum ligganii ɗum hoore mum. Ko ari ko kala, ko woyi mo ko kala, ko noddi ko kala, ko suni ko kala, woni heen nganndaa mo, meeɗaa yiide hay ayaawo makko. Nanan mo tan, cuni heen. Walla woni heen ni hay ayaawo makko nanaani, cuni heen. Neldi mo heen duwaaw, sirran wa alaaniya. Fof noon ko golle makko, kanko gollanii ɗum hoore makko. Ko ɗum ɗo woni ko keewɗen wiyde, neɗɗo yo gollu gollal moƴƴal, ngal yimɓe ne teskoroo ɗum, ngal gollal moƴƴal jeya sabaabu yimɓe ɓe udditde ɓerɗe mumen, neldude ma du'aaw saanga nde njaltuɗaa aduna. O du'aaw omo nafma, sabu ko gollal ma. Ko darnde ma, warñeende ma, yaajeende ma, hattan ma, ndariɗaa, ndaraniɗaa jiyaaɓe Allah, ndaraniɗaa leñol ma, ndaraniɗaa ɗemngal ma, ndaraniɗaa yonta ma, taw kadi koye sifa jooɗɗo, peewɗo, moni kala sifa e ma moƴƴere, ɗum woni neɗɗo. Ɗum woni ko Allah sohli e men. Allah wi ko yo en nguurdu nguurndam moƴƴam. Yo en nanngondir nanngondiral moƴƴal. Yo en njiɗondir yiɗde moƴƴere. Yo en nafondir nafondiral moƴƴal. Yo en njogo darorgal moƴƴal. Ko ngal Allah sohli e men. Ko heddi ko, ko amru, ko Allah yamiri. Juulde nde, koorka ka, Makka o, askal ngal, ko amru, ko yamiroore Allah. A waɗat tan ngona juulɗo. Kono ko timmintuma ko woni bénéfice keewɗo mo ngannduɗaa o, a faggitiima koko Allah wi mbadde danndo faade moƴƴere. Danndo faade moƴƴere noon ko yiɗindirde sabu Allah. Danndo faade moƴƴere ko jokkondiral sabu Allah. Darnde faade moƴƴere ko yiɗde jiyaaɓe Allah, ko yiɗde daraniiɓe Allah, ko yiɗde ñootde renndo, ko yiɗde fahminde renndo e yiɗde faamondirde renndo. Ɗum aan neɗɗo keɗiiɗo, so a faami ɗum tan, a wonta won kaɓeteeɗo, a wonta won bonnoowo, a wonta won bonnitoowo, a wonta won joñiiɗo, haa ngannduɗaa aan hoore ma, so a yalti aduna, hay gooto anndaama, hay gooto alaa e ma haaju. Hay so neɗɗo nani, hay dara nanngata e ɓernde mum. Won yimɓe ne ngooti, so ɓe njalti aduna, peesata. Peesata, woni yimɓe tinata. Tinata jaltugol makko aduna. Neɗɗo, juulɗo so yalti aduna, yo juulɓe tin jaltugol makko aduna. Holɗum? Sabu darnde makko. Holɗum? Sabu moƴƴere makko. Holɗum? Sabu newaare makko. Holɗum? Sabu neɗɗaagal makko. Ɗum manka juulɓe ɓe. Ko juulɓe curunoo mo, juulɓe nduwanoo mo, juulɓe njetta mo, juulɓe njooɗe darnde o darinoo nde. Ko ngal darorgal woni ngal Allah subhanahu wa taala sohli e men. Ko ngal darorgal woni darorgal ɓurowal yooɗande neɗɗo o so tawi o yalti aduna. Ɗum tagi noon neɗɗo fof yo gollo, gollono ngam yimɓe ɓe janngo ɓe peesa, woni peesa so a yalti aduna. Ko kilo, ɗi kilooji noon, ɗi maleykaaji ne mbinnda ɗi kilooji. Ko kaale, ko haalete e ma, e no mankirɗa yimɓe ɓe, e ko yimɓe teski e ma, e no yimɓe ɓe nanngirma, e no ɓe njiɗirma. Allah kay waɗi ɗum. Allah waɗirani ɗum meere. Allah yi ɓeeɗo jiyaaɓe fof ene cuni. Moni pap ne duwo. Moni fof gannduɗo ma anndaama. Hakkille mum wona heen. Allahu akbar. Ene hoolni, ene hoolna ɓernde. Ene suusna, ene suusna no feewi. Ɗum noon, ɓeyden moƴƴere bannda men. Ko Allah wi en mbaddu dande faade moƴƴere ko, ko haa nafa en. So tawi a ƴetti gollotooɗo e galle ma, aɗa gollina mo, walla boutique ma, walla ko waawi wonde ko, walla e ngesa ma, walla o reenanta ma ko demal galle ma, kaalduɗon tan lewru ko 10000. Walla ko gaynaako sardi ma, walla ko gaynaako jawdi ma, ko waawi wonde fof. On kaaldi, omo liggono ma, lewru fof aɗa yoɓa mo 10000. O golla ko kaalduɗon ko, o gayna, o watta heen laamndeeraagu, o golla goɗɗum ko on kaaldaani, teene ɗum jeyaaka e golle makko, teene ngara ɗum yoon ma, ɗum wel ma, subaka gooto ngitta 20000 ndokka mo. Teene lewru ko 10000 yoɓetee de, kono wonno hannde a weltiima tan, ƴeew ko o waɗi ko, ngitta 20000 ndokka mo, taw jiidaani njoɓdi makko. Ni gollal moƴƴal wayi e Allah. Allah yamiri en koor, yo en njuul, yo en ngasko so eɗen njogii, en njaa Makka so en njogii, nanngam geɗe parlaaɗe eɗen nganndi. Kono Allah wi mbadde dando foode moƴƴere, moƴƴere nde mbatta jooni jooni tak tan, Allah ɓeyda ma jooni jooni baraaji tak. Taw wonaa njuulu ngu, wonaa askal ngal, wonaa wirdu, wonaa haydara goɗɗum. Moƴƴere ne weli. Tinnoɗen e moƴƴere. Moƴƴere ɓamtat neɗɗo. Moƴƴere ɓamtat ɓesngu neɗɗo. Moƴƴere, koyɗe moƴƴe, haala moƴƴa, jikku moƴƴo, comportement moƴƴo, yaadu moƴƴo, laarki moƴƴo, fof ɓeydat neɗɗo, ɓeyda ɓesngu mum. No nagge walla mbeewa, ko ñaami kala, ɓiyum muynani, ko noon wayata. Annene moƴƴere nde mbaɗɗa kala, arta e ɓesngu ma, arta e ɓe njaadata ɓe. Won yimɓe ɓe njaadata, won groupe mo ngondata, ngam moƴƴere ma e peewal ma, Allah ne faaboro ɓeen ngam lumière mo njogiɗa o. Ñifa bone gonɗo ɗon, haa bone waasa yettaade. Ɗum noon, tinnoɗen no moƴƴi, Allah subhanahu wa taala walla en. Alhamdulillah. Alhamdulillah, eɗen calmina fedde waskiiji, ko fedde wonde faayiida, ko fedde moƴƴere, ko fedde jokkoore enɗam, ko fedde waɗooɓe baɗe moƴƴe, ko fedde waddooɓe dando faade moƴƴere, ko fedde kadi nde ngannduɗaa faayodinde, soomde lislaam, soomde neɗɗaaku, soomde jikkuuji moƴƴi, soomde balle moƴƴe faade e yimɓe, yo Allah reen ɓe, suura ɓe, hisna ɓe. Fedde waskiiji e gardogol Sohna Aissata Ngat e Sohna Huley Tarawore e Sohna Mariama Wade, ko noon ne kadi e Sohna Gedda Diaw mo Ceerno Boy. E denndaangal taweteeɓe fedde nde kala, en calminii ɓe, en njuurimaama ɓe, en nduwanimaama ɓe. Yo duuso Allah ɓooye maɓɓe, kisal Allah yaajeende. Yo Allah darjin fedde nde, yo Allah darjin fedde nde, yo Allah darjin kadi wonɓe e fedde nde. Yo Allah ɓamtu ɓesnguuji ɗi, reena, hisna, bi jaahi seydil wujudi wa ashaabihi. Alhamdulillah, eɗen calmina Ceerno Sarif Ahmadou Mahamoudou Sidi Haydara, haa toon to Libreville, Gabon, taweteeɗo hannde o to Trois Quartiers, ko leegal wiyetee noon Trois Quartiers arrêt Pavillon, e nder galle Ismaila Cissé, walla mbiyen Soumaïla Cissé. Min calminiima Sarif, min njuurimaama. Kadi denndaangal banndiraaɓe Libreville naaɓe kala, ko neɗɗo moƴƴo, ganndo laaɓɗo reedu, dañɗo yettaade mo fof, bisimilla mum. Tonngoode makko ko 074 53 43 03. Sarif, min calminiima, min njuurimaama no feewi. Bannda men, hanki yeewtere men ko faati e cellal ɓalli. Halifaaɓe heewɓe ñaagiima yo en tinno e kala sahaa yo en ngarte yeewtere nde. Kadi hanki en keɓii audioji keewɗi, Yimɓe heewɓe ngarti e seettaade e yeewtere he. Ɗo kaalɗen, ɓe njeyaa ɗemɗe mumen ɓe. Ɓe njeyaa ɗemɗe mumen ne keewi, hein? Aɗa rewa Allah, jeyaa ɗemngal ma. Aɗa anndi kam, am wonaa moƴƴo. Neɗɗo mo jeyaa ɗemngal mum, ɗum tagi neɗɗo so tawii ɗemngal makko sokaani mo, naannani mo jeynge, alaa ko waawi nande mo jeynge, haydara goɗɗum. Ko ɗemngal ma tan sokan ma. Ɗum tagi hay so police walla gendarmerie nanngu ma, ɓe mbii ma ko jaggu ɗemngal ma, kala ko kaalɗaa ko min winndooɓe. Ɗum tagi heewɓe ne ngoodi, so ɓe nanngaama, ɓe kaalta, so wonaa avocat maɓɓe ara. Holɗum? Sabu ko kaalɗaa pop ko ɓe winndooɓe. So a dariima yeeso justice, woni juge, ko kaalɗaa ko, ko ɗum juge nanngata. Ɗum tagi heewɓe so nanngaama njaɓataa haal, so wonaa avocat mum ara. Avocat ma haala ma no kaaldata, kono lelnirta konnguɗi ma. Aɗa ngannden ɗum no moƴƴi. Woni yimɓe ne ngoodi kañumen ne njeyaa ɗemɗe mumen, ko njii fof ko tel, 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 kaala tan. Ɗum wonaa jikku moƴƴo. Juulɗo fotaa jogaade o jikku moƴƴo. So a yii to bannge woɗeeɓe, no ɓe mbayni jikkuuji ɗi ɓe njogii ɗi, ko ɗi jikkuuji juulɗo fotnoo jogaade. Kamɓe kala ko wonaa haaju maɓɓe, ɓe ngalaa heen haaju. La taqif ma laysa laka bihi ilmun. Ceerno Ahmad Diagne, jaafoɗon. Hoto daro kala ka alnaa ɗum ganndal. Woto daro e kala ko wonaa haaju ma. Ya haaju ma. Haaju ma ne woodi. Ƴeewoyde dépense nan ɗon. Ƴeewoyde saabunde nan ɗon. Toppitaade sukaaɓe mum nan ɗon. Laɓɓinde suudu mum nan ɗon. Laɓɓinde galle mum nan ɗon. Galle mum nan ɗon. Moƴƴinde ndefu nan ɗon. Moƴƴinde dewal mum Allah nan ɗon. Woppu haajuuji janani. Kala ko wonaa haaju ma, accu. So wonaa taw ka kollitaaɗo. Ka kollitaaɗo, ya daro heen, daroɗaa heen. Kono kala ko wonaa ko ma, accu wonaa ko ma. Accu fiilde ɗemngal ma. Accu fiilde ɗemngal ma e geɗe janane. Haa paggitoɗaa heen bakkaat, walla pifinoɗaa heen fenaande, aɗa yardoya ataaya, aɗa suɓiroya maaro, aɗa yaara jeere, aɗa yaara belgel, aɗa zuuroya daamuuji, aɗa yaara ɗum teereŋaaji, reento ɗum. Ngoppee galle janane ɗi ndeeƴa bannda men. Ngoppee dewle janane ɗe. Ngoppee galleeji janani ɗi. Ngoppee ñiŋde jananɓe ɓe. Taw kala kene ñiŋe ene ma. Teene kala neɗɗo ɓurɗo waawde ñiŋde, wallahi. Kala ko ene fele, kala ko ene ñiŋe, kala ko ene aybine, nana e muɗum. Teene kiwoowo yiyata ɗi mum. Wonno kiwoowo yiyata ɗi mum, mbimi. Kala ko ene ñiŋe, e kala ko ene fele, e kala ko ene aybine, nana e joomum. Nde tawno joomum ko noon wayi, hankadi yiɗa tan ko a yiide ayibaaji janani, wonta yii ko moƴƴi janani. Neɗɗo bonɗo yiyata moƴƴi, yiyata tan koko boni. Way kono neɗɗo zinoowo ni, pijoowo. Tigi, tigi, tigi. Mo yii fof sikkata noon way. So a yii debbo tan, cikkata debbo pijo tan, mbiya laar tum caay seegal. Walla debbo tigi, rigi, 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 rigi tan, jiɗɗo waɗa tan pijoowo. Kala gorko mo yii sikkata noon way. Neɗɗo no mbaɗa kala, cikkata ko no yimɓe mbayi. So Allah waɗi mo moƴƴo peewɗo, cikka yimɓe fof moƴƴu feewɓe. Ɗum waɗi jaaji ñande fof joomum gaƴƴete, ñande fof joomum jawdi mum ñaamete, fuuntete. Wonaa e jikkuuji juulɗo jeyaa. So a yiɗi wonde jikku moƴƴo, juulɗo moƴƴo, tarku ma ala yani. Accu kala ko toɗɗaaki ma. Kala ko wonaa haaju ma, kala ko toɗɗaaki ma, accu. Hoto naatnu heen ɗemngal ma. So wonaa ko njiɗiɗaa anndineede, yaa humpito, kaalaa heen, walla ko kolliteɗaa, yaa daro heen, daroɗaa heen. Kala kadi kaɗa daro, humpito haa nganndaa ko daroɗaa ko woni. So neɗɗo yiɗi naatnude ma e haala, so neɗɗo yiɗi naatnude ma e haala, hade ma naatde haala ka, anndu. So neɗɗo wi kaari ar ɗoftan wuro kaari en, hade ma fiɗɗude bagage ma ɓorɗa wutte ɓurɗo yodde, anndu ko ƴeewoyta wuro kaari en, holko addoyta toon, ko yahata toon, anndu ko yehete ko. Ngannda so tawi a yehi, holko poɗɗa haalde so tawi ka kaaloowo, e holɓe poɗɗa haaldude, e holɓe tawata, e hol jooɗorgal ma, no poɗɗa jooɗoraade, no poɗɗa wonirde, no poɗɗa yaarude, ɗe geɗe kala, il faut neɗɗo o waɗa cultivé. Jeyaa koye civilisation de l'islam. Ɗum koye senaare l'islam jeyaa. Woni civilisation ne woodi, wonaa tuubakooɓe, ko l'islam, nelaaɗo men Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam haalani men ɗum. Ɗum ko civilisation laaɓɗo ceer. Jikkuuji Annabi sallallahu alayhi wa sallam ko jikkuuji civilisation de l'islam. Ko jikkuji civilisation l'islam. Ko jikkuji senare l'islam. Ko jikkuji laaɓal diine l'islam. Ko jikkuji joɗɗi ñembeteɗi. Ko jikkuji moftuɗi needi, sa jikkimama ɗi, ala fo ɗo pirguitoɗa. Kono malgré comportement ji men e jikkuji men, malgré l'islam kay adi haalde laaɓal. L'islam adi haalde laaɓal. Hade waɗeɓe ɓe, ɓe gona julɓe, wiide ne gadda civilisation laaɓal, l'islam adi haalde laaɓal. Julɗo ne haɗa taaroyaade taw nawani ndiyam, so wona taw ndiyam ala, tanjoɗa. Julɗo ne haɗa yaade dow wuro taw nawani ndiyam timmuɗam, so wona taw ndiyam ala, tanjoɗa. Woni momtoɗa. Julɗo ne haɗa yettodirde e debbo walla gorko walla hoyɗitaɗa walla yaltude julde walla ɓesnude, so wona lorɗa longal ngal en rokka ɓandu ma laaɓal. Julɗo ne haɗa wasde soccude hunuko mum e ñiiƴe mum. Nelaɗo men, civilisation mo jogui, so wonano wor sattude e men, kala waktu ma o yamiranno yo en cocco ñiiƴe men e kunuɗe men. Julɗo ne haɗa tuundi. Julɗo ne haɗa cegeneji tunwuɗi. Julɗo ne haɗa cukuli morliɗi. Mbiɗa ko ya yees sukunu ma walla pogoɗa. Walla mooma hen ngujam ha sukunu ndu yooɗa. Julɗo ne yamira yo yoot, sabu Allah ko joɗɗo ne yiɗi ko yooɗi. Julɗo ne yamira yo uur, Allah ko uurɗo ne yiɗi ko uuri. Julɗo ne yamira yo siwlis, yo wona ɗo ciwlisɗo, joɗɗo, moƴƴo mbaadi, moƴƴo yeeso, hay so moƴƴani mbaadi, yo won joɗɗo mooso, pewɗo yaadu, moƴƴo laarki, tene baɗɗo fayida. Ko l'islam. Julɗo ne yiɗi neɗɗo, so tawi aɗa laara, jogoɗa laarki, joɗki, moƴƴi, taw wona futtinde neɗɗo gite. A en manière haɗe ɗo hula, en haɗa, l'islam ne haɗi ɗum. L'islam ne haɗi gufde neɗɗo, yennude ɗum, ƴettade ɗum, hulɓinde ɗum. L'islam yamiri ko ya haal e de neɗɗo, haala mbelka, cañika, joɗka. Ɗum ko cellal, ɗum woni ko kalɗen hanki ko. Civilisation l'islam ko sellinat en, moƴƴina en, yonna en, jalbina en, moƴƴina rendo men. Ɗum woni civilisation l'islam. Wona civilisation waɗeɓe ɗe. Waɗeɓe ala pop civilisation maɓe gaddani men, ha mbawi wiide oɗo koye maɓɓe mbaɗen copier. Jamais. Kala civilisation mo ene hande ene yonna neɗɗo, ko l'islam addi ɗum. Ko nelaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam, ɗum woni sunnaji mum. Ɗum woni sunnaji Annabi sallam. Julɗo foti jogade yaadu moƴƴo, sa gorko, sa gorko, sa gorko, sa debbo, yaadu ma feewa moƴƴa. Laarki ma, jonde ma, ñamde ma, yarde ma, sifa ma, haala ma. Désolé, désolé mo nanta waɗeɓe ne kutoro. Hay saɗa ɓiya dinata ko désolé, je pardon. Kono enen gara yiyata mi mbiya neɗɗo wala mo tel o, mi waran mo, o, a dañi sens ni, mi warani. Mbiya tan potta e neɗɗo piya ɗum wala mo tel, te mbiya ɗum a dañi sens. Ɗum ko julɗo. Ha? Ɓittodira, ɓitta neɗɗo. A soccata hunuko ma, ɓitta neɗɗo e juma, ɓitta neɗɗo e juma. Te aɗa ŋaɓla, aɗa ɗojja, aɗa isla. Aɗa lora gonɗo sara ma o. Hendu ndu welani yalta, l'islam wala ɗum yamiri. L'islam wi ko ya socco ñiiƴe ma ha laaɓa hoccu, haɗo hunuko ma ko wadde odeur. So ko waɗi odeur, cooda bicarbonate. Mbaɗa hen ndiyam, nguufa, mbaɗa désinfecté. Nguufa, nguufa ɓoyo kokira, walla coccira ɗum ɗemngal ma e hunuko ma. Njaha juma, ɓittuɗa e nder yimɓe, hunuko ma ne laaɓi no feewi. Hay sa ŋaabli, te eɗen nganndi juma en deƴƴata ko subhanallah, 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 subhanallah. Il faut hendu ndu yalta. Won mo takkondirta, a haaɓat, a anndani hoore ma. Mi yiɗi dañde heen ñalawma gooto mo mi yejjita. Wonno ko Libreville, Gabon. Yimɓe ndari ne kabbira tan, tan o ŋaaɓli. O yaltini henndu heewndu hondu sokke am ceerno. Minen takkondirno. Njiiñaami, njiilaami. Hankadi ni dal, mbaami tan hankadi ɗum ko neɗɗo goɗɗo ni. No neɗɗo yi, perdumi contrôle, perdumi hooram. Ɗum ɓuri bombo bonde. Ɗum ɓuri bombo bonde. On wawno warde mi ñande hen. Mi yiila. Gitam ɗe mbaɗi coti. Jiiñaami. Ko wukkiri ko fof loowi koye nder kinam he e hunuko am he. Mboɗo anndi wonno mbaɗanmi, mi tuutat ɗo heen. Ngaandumi heen. Mbaɗmi no sariya wiyata ni, nanngumi wuttam tan cukkumi e hunuko am, tan mboɗo waɗa marche arrière, aɓe ɗacca mi bol, aɓe ɗacca mi bol, tan haa njaltumi. Paami taaroɗe to saligintira. O bonni njuulam ñande heen, o bonni faayidagal am, o bonni ɓerndam, mi wottaaki, mi jooɗi fodde hitaande, kala nde miiji momi, kala ñaamde nde ndaarmi boni. Ƴeew, ɗum ɗo haqqe o, o haqqe o wawi defa. So mi yaafaaki mo moƴƴaani. Kiba noon aɓe mbayno leydi, wona civilisation l'islam. Neɗɗo pap ne waɗi odoraaji, kono ko neɗɗo haɓoto odoraaji mum. A jaaraama, docteur Leñol Ghali Abouba. A haali ɗo heen aljuma jewtuɗo comportement juulɗo ñande juulde, ñande aljuma. Ñande aljuma. Njiya neɗɗo liggo haa waktu yana, soit ko waawi liggaade pop. Comci makko ɗi no tunwiri ni, no liggori ni, o hocca carton. Yaran carton. Allahu akbar. O haandini dewal Allah ngal. Aljuma no wayi teddineede ni. Aljuma no wayi teddineede, no wayi rokkeede hurum e teddungal e manngu ni. Fulɓe njehi haa inni ɗum mawnde. Ƴetta kartongel, walla ƴetta sajjaade tan nde ngannduɗaa nde ɗo ko tufnunde haa teenti wonɓe e jeereeji ɓe. Teenti noon wonɓe jeere. Teenti noon marché Mambodj, Libreville, mi salmini on. Joomum jooɗo haa alma fay xutbi tan, hocca kartongel tan, doga tan, weddoɗa kartongel tan, daro e kartongel he. Yetta tan jooɗo tan, famɗini hoore mum e kartongel he, kartongel. Aɗa yeeyi jooni jooni, aɗa dañi 20000 jooni jooni. Donc a ittude heen 500 cooda sajjaade. Allah ne rokku ma, aɗa jogii place ma. Ene waɗi marchandise haa wi tut. Allah ne rokku ma ñande kala, aɗa ñaama kaccitaari, bottaari hiraande. Allah ne rokku ma, aɗa itta heen, aɗa rokka woɗɓe, aɗa weltina fittaandu ma, aɗa waɗa heen mbelema fittaandu ma. Ndonka weltinirde dewal Allah ngal, soodde sajjaade, sajjaade, mberta sajjaade. Alaa ko kartongel. Wonaa jikku l'islam. Juulɗo fota jikkoraade ni. Juulɗo yo jogo jikku moƴƴo. Ngittana geɗal, ngitta geɗal. Cooda sajjaade ma moƴƴere, mofta e place ma, walla mofta e nokku ma. So waktu o yoni, peewnitoɗa, ngudda place ma, mbasa aɗa fada dernier client. Njaha, njaara jam jam, tawa aɗa doga, aɗa taato. Sa yettima, ƴeewa place moƴƴo. Sa dañi place nder, ɓuri. Sa heɓani, woto ooñ daaɗe yimɓe, aɗa juuwa yimɓe. Koyɗe ma ne mbonna comci yimɓe, aɗa gakkina comci yimɓe. Woni jumaaji a suwa wutti daneejo tan. Sa wutti daneejo tan, ɓe gakkinat. Ngartata galle mon kene gakki. Ɓe ƴeewata ko ɓe ooña koye yimɓe, taaɓo yimɓe. Ɗo dañƴa place fof jooɗo ɗon. So yiɗi ngona neɗɗo mawɗo, so yiɗi ngona ceerno, jiɗɗa fof ngona jooɗo ɗon. Kala ɗo dañƴa place jooɗo ɗon. Ɗum koye jikkuuji moƴƴi jeya, koye civilisation jeya. So yimɓe ngummiima ne njuula, a dañat place tan, parce que yimɓe njahan yeeso. A yahat, aɓe njaha, a yahat. Ko dewal Allah, wona place, wona martaba place. Ɗo, alay sago yimɓe ɓe, ɓe ngittana dewal Allah ngal geɗal timmungal. Aɗa waawi dawde, aɗa itti conci ma, aɗa waɗi sac ma. So waktu o yoni, a salliginima a gayni, ngitta ɗin comci de, sa mécanicien, sa maçon, ko mbawɗa wonde fof, ka peintre. Mbasa yarude noon jama. Kono en njii, njehe ƴeewon. Ƴeewon gure mawɗe ɗe. Ngitta ɗin comci, mbaɗa comci ma goɗɗi ɗi. Kadi d'ailleurs, mbele neɗɗo sene dawa foti tan ko lammude? Neɗɗo sene dawa foti tan ko lammude? Neɗɗo wawi daw taw ne siwlisi. En njii ko wayno société ji, société ji mawɗi. Neɗɗo sene daw waɗa blouson mum laaɓɗo cer, taw ko blouson baɗɗo fayida, waɗa paɗe baɗɗe fayida, siiri sa moƴƴa, taw dawra ko pentiroyde, walla dawra ko mahoyde, walla dewata koye mécanicien, walla dewata ko wadde carreleur, walla dewata ko wonde plombier, walla dewata ko remde, walla goɗɗum. Kono waɗata ko blouse mum baɗɗo fayida. Sa yi, so wi min hannde ñallumi ko remde, mbiyata ko wona goonga. So wi min hannde ñallumi ko pentirde, mbiyata ko wona goonga. So wi min hannde ñallumi ko fewnude otoji, wiyatma ko, mbiyata ko wona goonga. Neɗɗo foti ko civilisé kala ɗo woni. Kono enen dawruɗi ko yo ɗi lammu tan. Yo ɗi lammu tan. Wona noon foti wonde. Ko yo ɗi tunwu tan, mi joña ɗi to. So fi dawruɗo rewi ɗo hen, kanji fof ɗi luuɓa. Wona noon. Wona dawruɗi liggoto. Liggoto ko neɗɗo o. Wona ɓoorna e wutte dawruɗo liggoto. Liggoto ko neɗɗo o. Il faut jogoɗen e civilisation l'islam. Ngannden ɗum no moƴƴi. Haalde neɗɗo haala moƴƴa, ko ɗum ordonnance ɓurɗo mawnude e ordonnance uji. Mi haali hanki mbimi. Neɗɗo, docteur wawa sellinde neɗɗo. Foɗɗere piqûre wawa sellinde neɗɗo. Sellinde neɗɗo tan ko haala moƴƴa. So yiɗi o fooƴa ko fotani leggel, so yi aɗa ɓutti tan o yooɗat, tan o ɓuttidat joni joni. Kono kunuɗe men ɗe no mbayni mbimi. Mo jiiɗa ne fooƴi fof kaala. Mo yitere mum wojji fof kaala. So neɗɗo wayi fof kaala, kaari de hannde no jiiru mum ni, mi faamaani mo. Teene wona naamndoyaade kaari, holko woni, ko alaa ko yaade ne haaloya. Ɗum ne yooɗi. So a yi kaari hannde ari jeere, yeeso mum ngo no wayni welaani, walla mo dorti seeɗa, ɓatto mo mbiyama kaari, aan de mboɗo annduma so ɗum ngowndiri. Ko woni ko aɗa selli de? Ah, mboɗo selli, ah, alhamdulillah. Ko noon kay mataw a am tan. Kono njaha njiidda yimɓe, mbiya kaari de jooni no wayni mi faamaani ɗum, kaari ne dorti de, kaari jooni omo aami. Heɗɓe ne kaala haa ɓooya noon, dajjitiiɗo o, ɗakkitiiɗo o, mo fulɓe mbiyata ɗakkitiiɗo o, aɗa jogii won yimɓe ɗakkitiiɓe. Ɗakkiti min mi haalnan mo. Kaari aan ko ngonnduɗaa, aan aɗa fooƴi he. Aan ko ɗum woni? Joom, noon joom ardata e maaɗa. Yahtan ɗum, yahtan ni henna. On wiyete jaambaaro o, on wiyete pinɗo o. Kaari aan ko woni? Aan haalan min ko ngonnduɗaa. Aan ko ngonnduɗaa aan? Aan aɗa fooƴi jooni? Aan aɗa furɗi jooni? Ƴeew, aɗa naata e joomum, goɗɗo ara kadi haala, goɗɗo ara haala. Pourquoi o maayata? O maayata jooni jooni? Parce que ngonɗon koye warde mo. Ngonɗon koye ñaamde mo. Ngontuɗon ko sukuñaaɓe yarooɓe ƴiiƴam makko. Ngoppee ɗum moƴƴaani. Wallahi mbimi, hay so ko neɗɗo ɓurɗo soofde aduna, ɓurɗo soofde aduna mbimi, so tawi mi fomati, "O, kaari ana yooɗi de, aɗa weli ƴiiƴam, aɗa yooɗi." Ha. So joom wattiraade daarogal tan, yiyata kene yooɗi. Sabu holɗum? Joom yiɗata hankadi ko yoodde. Watta ɗo waɗde kene yoonna ɗum. Watta soccaade, watta ñaantaade, watta yeesaade, watta mooraade, watta makkiyaade. So ɓooyi tan joomum hoore mum yooɗat. Neɗɗo ko yimɓe joonnata ɗum. Hay so ko jooɗɗo, jooɗɗo so soofanaama tan soofat. Joonnen koye men, jogoɗen konnguɗi moƴƴi. Ɗi konnguɗi gonɗi Allah janngini en Alqur'anil Karim, ɗi konnguɗi Annabi sallallahu alaihi wasallam yamiri en kaaldu hakkunde men. Konngol moƴƴol woni cellal. Konngol bonngol woni ñaw. Kala kaalɗo mo konnguɗi bonɗi ko kuɗɗo ma. Kala kaalɗo mo konnguɗi moƴƴi ko duwaniiɗo ma. Njanngen haalde haala moƴƴa. Ngitten ɗemɗe men e konnguɗi bonɗi. Ngoppen wiide yimɓe ko ni mbayi. Ndentuɗen ɗum, Allah walla en. To ngudditirten wasiya men, mo mbasiytomi hoore, mbasiytomi en, ken haqqeeji ɓoli. Haqqe debbo, haqqe gorko. Haqqe gorko, haqqe debbo, haqqe ɓiɗɗo, haqqe koddiiɗo, haqqe neene, haqqe baaba, haqqe. Ken loruuji ɓoli. Hannde enen, wallahi, so tawi en nduumaaki yaafondirde goonga e goonga, en taccata siraaɗi so en ndeenaaki. So en ndeenaaki. Eɗen njuula de, kono ko loraten ko, ko bonnaten ko ɓuri heewde. Sabu en njuulan ngaynen bonnen. En koorat ngaynen bonnen. En cakkoto ngaynen bonnen. Sabu en ñohat, en kaalat, ɗemɗe men ɗe ndeƴƴata, gite men ɗe ndeƴƴata. Jawdi men ndi ko bonnoori. Kodden e galle jawdi ma ko bonnoori, a humata, a reenata. Enen ngonde galle o, kono jawdi ma bonnat tan, kala ko bone galle ko jawdi ma bonni. Te ene mbiya ka juulɗo ya juul, te ɓerndam ne huɓɓa ñande kala, te min ñande kala aɗa bonnanami. Gertoɗe ma bonnat, baali ma bonnat, beyi ma bonnat, kala ko jogiɗa koko bonnat tan. Teni mbiya ka juulɗo, mbiya ya juul, mbiya ya moƴƴu, mbiya ya sellu, mbiya ya dañ. Wawan, c'est impossible. Micco, afala taqiluna, micco. Micco, sa miccima tan, ma faam hen ko heewi. Allah yiɗa lor. Allah yiɗa lorowo. Allah yiɗa nangitowo. Allah yiɗa penowo. Ko Allah wi wona mi wi. Allah yiɗa lorowo ka lorowo. Gertoɗe ma ko loroje. Baali ma ko loroji. Jawdi ma koko lorata koko bonnata tan. Teni mbiya ya sellu. Mbiya yo diine ma moƴƴu. Ya dañ jam. Ya lelo ɗanoɗa. Wawa wonde. Neɗɗo yo ƴewto. Joom suudu ma nani, aɗa foti ñammindemo, yarundemo, safrudemo. So ñaagui mbiya mi ala, guitta dokkoya rewɓe woɗɓe crédit ji. Joni joni tan debbo fima ɗo téléphone WhatsApp, min noon hande mi ala connexion. Fat fat wonama connexion joni joni. Joom suudu ma wima mi ala connexion, an aɗa yawi bonu connexion, an kam ko woni? An kam mbiyata ñaama ɗo connexion. Ko poɗɗa waɗandemo ko a waɗantamo, aɗa waɗana woɗɓe. Haqqe makko nanguma. Joom galle ma ko poɗɗa waɗandemo a waɗantamo, a jalantamo, a fijantamo, a rokkatamo lelde makko moƴƴere ha timma, a toppitta ko, ko woɗɓe tan, haqqe makko nanguma. Allah fiyay ma rafi, haqqe o nanguma. Ko haqqeji ɓoli. Ko haqqeji ɓoli, ɓoli, ɓoli. Jiyaɗo Allah goto. O meeɗi wumde. O wumi. Omo haalta, o wi, omo andi ngumdam makko ɗam wona rafi. Ko haqqe. Ko haqqeji ɓoli. O haali noon, ɗo rewi fof ko wujjanno ko, no waɗanno ni, no bonniranno ni, o andi ko haqqeji yimɓe nangi mo. Nde o gonɗini ɗum, o gonɗini ɗum, o felliti ruttade Allah, e tuubde, e ñaagade yafuya gonga e gonga, haade makko maayde Allah artiri jiiɗe makko. Hande won ko heftoto ma, ko haqqeji janani ɓoli. Ko nde tawno tiiɗam koyaago e salade yiide ɗum, caloɗa, takka jaɓe ɗen, takka taasi en, takka goɗɗum, takka dabare, takka liggey, takka añɓe, taw ko an gollir ɗum jungo ma. Jiyaɗo Allah goto. O meeɗi dawde, o arti. Omo woni taarde, omo ɓufto. Joom suudu makko itti bottaari makko, fawe duɗal kaatane mbele wula seeɗa. Haade makko gaynude ɓuftaade, ɓattina mo bottaari makko. Ngaari tokosiri, iwi galle hoddi maɓɓe, ene dogane ara tan ne yirlo, ha ari kaatane ɗo, rufi bottaari ndi. Rufi bottaari ndi, rufori barme hiraande gonɗo ɗo no. Debbo ndig, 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 ndig tan woyi yo bone waɗi. Bottaari baaba galle rufaama, hiraande galle rufaama. Tan ɓe coggi ngaari, ɓe ngarti ɗum galle. Debbo ari ne duka. On lori kam, on lepti kam, on lori kam, on lepti kam. Jawdi mon jamma ñalawma, nan tan bonnami. So mi saggini, mi wawa addoyde hay leɗɗe, mi wawa addoyde ndiyam. Kala ko mbanmi, so mi ari, mi taw bonni. Debbo haaɓi goram. Nange jawdi mon sabu Allah, nange jawdi mon sabu Allah. Nange jawdi mon sabu Allah. Tinnoɗe nange jawdi mon. Ndeysaan, o rutti e gorko o. O noddi baaba galle o. Baaba galle ari jiimi e maaro ko, jiimi e bottaari ndi. O wonno ko sar sara, wona coosoho. O mettinani, o tisino ko coosoho won yanano Yaasin. O mettinani, o tikkani, o deeƴi. O wi en jaafi mamaɓe. O yehi o jooɗi. Joom galle oya, nde tini ngaari ndi, yehi bonnoyto. Ɗon e ɗon noddi sagataɓe ngari, koñi ngaari ndi, hirsi ndi. Ndi hutta ɗon e ɗon, feccere tew ittanawa galle wajiɓe. Mboɗo andi histoire o no feewi, mboɗo andi kadi to waɗi ɗo. Kanko joom galle, joom ngaari ndi, o wi joom suudu makko, caggal hande kala nde ndefɗa bottaari, ha timma lewru, ha timma lewru, kala nde ndefɗa bottaari, naw galle maɓɓe bottaari, ha timma lewru. On kala nde defi bottaari, nawat toon. Ko on bool hande woni, ha o ñalawma hande ene yaha galle to. Ɓen baabiraaɓe ɓen, ɓe njalti aduna. Kono haa o ñalawma hannde, galle ɗiɗi fof ndani, ɗi mbaawani koye maɓɓe hannde o. Kono haa o ñalawma hannde, ndin bottaari, bottaari baaba ene hedde galle oɗon. Bottaari baaba oɗon, on baaba mo bottaari mo rufuno o. E o baaba mo ngaari mo rufi bottaari ndi, haa hannde bool bottaari on ne heddi. Ko hiiri hiiri ko fof bool o arat. Ɓe njokki on aada. Tinnoɗen kumen jawdi men. Jawdi ma bonna kaake janani. Jawdi ma haɗi defooɓe, haɗi huunde kala e galle, gertooɗe ma. Nan tan bonna, nan tan bonna, njaha duus, ngoppa toon ko boni ngarta. Sa yalti juulde, siwo o, lawƴu ma o laaɓa, kono a yahatta tan tawa toon ƴiiƴam ceerno, ne haamni. Ɗum ɗo fof ko lorooji ɓoli, ko haqqeeji ɓoli. Tinnoɗen e koye men, Allah subhanahu wa taala walla en bannda men. Ko oɗo wasiya jinnoɗen yettinande koye men. So buuɗalirmeende feri feeñi, feeñjay ɓattaake. Musidɗo mon, giɗo mon, sehil mon, Sar Abdullahi Sar, ketki malaaki jam, yo jam Allah ñallan en bannda men. Tinnoɗen noon e wasiyaaji ɗi. Tinnoɗen e wasiyaaji ɗi. Ko ɗon dañirten Allah. Woto cikken dañde Allah koto banngeeji goɗɗi to. Alaa, wonaa toon. Dañde Allah ko moƴƴere tan. Mbaɗen moƴƴere, tinnoɗen, on njaaraama.